Samba, billahi ɗa wawi sokola. Hakkunde Allah. Hakkunde Allah sa fijiɗo mi accantama ko. Wata accu. Hey, hey, hey. Goɗɗo Sonko on no wonɗo ɗo, goɗɗo fowta ko nder ndu suudu. Hi? Goɗɗo fowta ko nder ndu suudu. Kono acce, acce, de, acce, acce, ɓe hesnaɓe patron. Wallahi, wallahi hakkunde Allah o moƴoto. O moƴoto na neɗɗo ni. Ndiyam no wawi arde o ronka ɗuɗude. O ronka ɗuɗude min mbaɗi ɗi ka wurta ka yata. Wona ayi yeeso ma hunde wota. Ah, non, non. Andi ɗo ko honɗum. Si a yii ndiyam saaɗi o ɗo tuɗaali ɗo ndiyam. Ndiyam wo wa saaɗude ɗo men. Awa, awa, ko, awa, ɗum ko jarrabu e. Wona jarrabu e ko galle mo ngawa. Alhamdulillahi rabbi, ɗum ɗon noon ko gonga makko. Jarrabu e laaɓuɗo Allah jonni patron ngal ko ƴetti o ka, ƴetti o, ƴetti o, ƴetti o ko galle ɗo. Ndiyam na saaɗi. Wa saaɗude ɗo. Aywa, wa. Allah to ko meɗen mari foppi. Voilà. Meɗen foppino ɗo. Ya. Ah, ɗon ɗon ko njaare woni yaltude, acce, acce, de jaaba gollol ngol. Hay ko njaare wonno yaltude. Hay ko njaare wonno yaltude ka rabde. Min ko mi inni ko ndiyam o wawiwde toon saaɗa mene mbeɗe mari pompi ɗon ko ndiyam saaɗata ɗon ndiyam pompi ɗum fof nde tawi awa wasaji ɗon ɗum nden annda tuɗugo. Awa, alhamdulillah rabbil alamin. Joni noon ko o ko ma jondidiren junngo. Toroɗen Allah yo Allah ittan en o jarrabu en. Hakkunde ñande. Par ce que ɗum ɗon moƴƴana e nder. Ah, ɗum moƴƴana e nder ɗo dey. Yo Allah ittu. Hey, cela veut dire le malheur est descendu dans notre maison. Par ce que patron kamɓe ɓe waɗi yakankeɓe, ɓe suɓata kamɓe ɓe. Awa gasine. Ɓe annda couleur. Voilà. Ɓe sendindira couleur. Voilà. Awa. Sendindira couleur, kamɓe ɓe hokke ɗum potta, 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 fof ɓe ndokka hoore maɓɓe, ɓe yimɓe, a famata ko ɗum. Non, awa, ɓe ni ko ɗum couleur ji no nder ɗo. Mbi awa couleur ji no ɗo hakkunde Allah, couleur ji no nder ɗo. Couleur ji no nder ɗo hakkunde Allah. Hey, Allahu Akbar. Les couleurs blanc, le blanc du ciel là, ça descend. Ƴetta couleur donde. Couleur ngelooba. Couleur puccu. Ƴetta couleur dooku kadi. Ƴetta ɗon kadi. Ƴetta, ƴetta, ƴetta. Ƴetta couleur mboddi. Waɗe sagari kadi. Sagari. Alhamdulillah rabbil alamin. Couleur sagari fof ƴetta ɗum fof waɗa. Alhamdulillah rabbil alamin. Hakkunde Allah. Ko jooni ɗo miijiti ka haala mon boy. Hakkunde Allah. E neeɓi ɗo e neeɓi. Kono sifa ni kuddi jippa ƴoore men. Nda e ndiyan ɗo ɓaƴ ɓaƴ. Min naala ɗum ɗo, ɗum ɗo ko nemani. Sabu nama ko woni ko e nder ndu no waɗori. Ndu si ndiyan arano ɗo hannde, ndu surtay. Sabu nama piiɗi ko woni ko. Ko woni ɗo mi ari kono miɗo reeni ko woni kon nder ga. Ndu suudu billahi ɗan ndiyan arano nder o surtay. Sabu nama a yiyata ɗo, ay mawɗo rewotiri, ay no waɗa sujudu. Acce, acce, men. Allahu Akbar. Seetinali moƴƴo. O waɗi kankan. Honno woni? Kankan o waɗi toon. Kanko ko min mi anndi, kono kankan, kanji ɗiɗi. Lanndi to so waɗi kankan. Mi anndaa ko wiyetee toon. Min ko kan gooto mi anndi, mi anndaa kankan. O westi mo no labaade. Labete kadi. Labete noon. Westi ɗo, c'est original. O ɗo no labaaye. Voilà. Labete. Non. Illa o labete kono ko waɗanoore mon ko pilaati mon kon. Non, c'est magnifique comme ça, pour le rose. Anndi, aɗa anndi ko Samba. Sa jaɓi, ko wiya o Samba. Anndi Samba. Anndi mbayno ɗum. Mbayno. Anndi ko Samba e. Anndi ko ko Sam wam, an ko wom. Eyi, moɗo anndi. Wom. Wom, wom, wom. Wombi, a womba ɗum feƴƴa. Wombu joyi ɗi yaha. Daro dey, ɓayɗa wawi haala. Mor, so ko ɗon ndaari, he, min ko mi rimani si, ƴiyam ene muusi e moƴƴani, Samba va aller tous les lots, parce que je suis un bâtard de la famille. C'est pas ici. Alhaji. Naam. Hakke, hakke. Hakke o, Allah o. Ay, ɗum anndi. Ko enen woni nder ɗo. Si moƴƴay ɗo, ko enen moƴƴi. Si bonay kadi, ko enen bonni. Wondir ka wata Allah dandan no woni ko sabu ka ko bone naata. Haray ko honɗum? Ko fii kum pay kum, kum Israaɗa en addi ɗo. Pay kum. Wombo! Ko ne a aditina. Tan yimɓe ɓe pay. Ko fii wombo. Maɗe ɗum. Kum pay kum, kum wadde gorole dewol. Ko pay kum wadde kum musidal. Ɓeya iwra to, ɓeya iwra ga, ɓe fotta ɗon, ɓe sahindina. Ɓe sahindina, ɓe fof maɓɓe, hara hay gooto heddaaki. A faala wiya ko feno. La ilaha illallah. Fenande makko nde si loowaama e OBK wa ngal buusata. Allah. Fenande nde rondi nden si sendanaama Lagine fof si faɗɗe ko gooto. Samba mi heɓata wama, hiɗa ñaaɗi kono a fenata. Donc ko wattangol hakkil e kumpay ko. Wattana ina e makko kala ko wonɗa e waɗde. Si a haynike mo, gerte ɗen fof surra hoore ma. Andi ngujjo, ko si o yii o ƴetta. Inda ngujjo ɗin fenoowo. Fenoowo, o wowlata aduna ko o yii ko. Hay so wowli ko o yii ko, ngo makiyay. O heɓay dow kum makko kum, kum o ɓeydi ɗon. O waɗa peinture. Kumpay kum ɗo noon ko wattangol hakkil e makko. Ko wattangol hakkil e makko ka nder galle. He, ɗo yaawi anndude fii o dey hayo araani ɗo. Miɗo anndi tagi woodi ede. Acci gore, acci gore. Samba, hay ko ƴawe yiyata. Mawɗo jooɗo yiya. Sa yi o wowli, himo huwondiri e yimɓe buy. Min wowli ɗo innde ma bonde. Wiya kan Samba no ñaaɗi, kono wonde ma o hukkindi. Wiya mo ñaaɗi ko komoojo ɗum ko a wiye mo ɗo, kono mo alaa jikku bon. Few. Ka. Fena ko fena. Miɗo anndi tagaɗo. Tagaɗo mi yi'u mo tun gitan e waɗe makko tun flash nde wootere, hara e lanni. Awa min mi yetto ma goɗɗum. Mi darano min haɓay. Noon e yimɓe no naata nder o kuuru won so wan sanno. Hirre he. Ayi. Wo mo joomi o weɗɗita. Hiɗi acci ɗi salo mo woni. Ella aɗa joomi gore. Ko wi'uɗaa kon, miɗan tawtuma. Ka tawtaa men. Yo, miɗan tawti. Ka on lan fof pa gati mo mbegge. Ɗum ɗon on est d'accord. Kono e nder ndu muraadu ɗo fof, hay gooto mi fena si wona. Min ko onon mi feni. E fii honno? Onon ko honno waawuɗon wondude nder ga? Miñan mo iwa ka makko. O iwa ko iwi yo, o seppa ɗo kilomètre, kilomètre ko yo aru ga, on jaggo on. Hara kanko ko o faalaa kon ko ɗum ɗo watta nder ga. Onon non hiɗon ɗo. Ko honno jaɓirɗon ɗum? Hey! Ko goonga maa goy. Abbe lan dey, abbe yewten faamondiren. On noddi lan ɗo e yewtu faamondiren ka, mi jaɓi ka. On wowli ko wonɗon ko on nani na waɗa por. Kono ko waɗi lan por gon ari fii honɗum? Hiɗon anndi ɓeñan mon. Hiɗon anndi. Woɗirdoy a anndi. Ko ɗum la huli habbe la. Hiɗon anndi. Heɓino koɗo nder ɗo. On na miñan mon arno ɗo ka. Hiɗon anndi ko ɓe lawƴi ɗan banta kon, anndi min miɗa anndi ɗum. Kono hiɗa anndi ɓe bantino lan ɓe yani ɓaawo ga taw. Hakke ma ko sofi kon taw, hiɓe anndi ɗum. Hiɓe innde no e yahu koɗon e miñan mon. He! Ɓe palliti on. Billahi haray wotu no wiye la. Talan kamilu wiliɗo. Baba. Ɓay ɗan anndi miñan ngan. Yo. Ɗa, suɓen ko wowlen. Yo. Sele ɗum ɗon dey sele. Selen fi on. Tawi koye moƴƴu. Terto e. Ono gadon susta. He. Ɗa anndi. Baba. Arɗo ba pay nder lan suti. O waɗi oɗo wonso yanɗa. Ne. O, min anndi. Ina gatte mon gaɓɓude la. Ɗum no muusde mi anjo. Banto ngo min mi yani anndi. Anndi min koyɗan en sortanto hoore mum. O koɗo arɗo na miññiti mo. Ko goonga ma. Nde sardu maddure fof ko kanko mo yeeso mo ɓaawo. Mbayɗa anndi sinna min jiwo mo mi adduno on ɗo. Ukkindiraaɗo ɗo yimi na fenoowo. Kono o mo addani en ɗo. O ko wokkindiroowo woni, ko goonga mon fes. Sardu ma mo wondir kaamil ko goonga ma. Hey! Hey honnu. Allahu akbar. Hey honnu. On yewti ɗo ko yewtuɗo mi umaali. Ko umin lan kon ari. Hiɗon anndi miñan mon ka. Hiɗon anndi miñan mon wuuri o maayay. Hiɗon anndi si ɓe ari ɓe naati ɗo, y a pas l'esprit, y a pas l'eau. Habbe, mi wonna yo. Na ɗo ɓe lancimi banto ɓe futti ɓaawo ga. Ko min de mema. Le vieux a tombé. Kono, ko o woli ko goonga. Parce que ane sardu mardu ne fof ko o. Sa yo bandi kema, ko, c'est que ko min mbaɗi, ko min acci. Si mi accaali ñoom, mo waawi argol o formo ɗo, mi koto makko. Voilà. Non, ko kanko addi lan ɗo. Way ɗon ko goonga mo. Jooni noon min ɓayna mi bila korojo ɗo ɓe tawan ɗo e jam. Gasi. Gasi. Nani? Yow. Min ɗo noon tan sifa ɗum ɗo. Wondir kam. Acci hakke, jooni noon ko on woni bila koro. O, mi wowlu tun tan fii ɗum ko fii bila koro. Min mi, bon, je suis pas un chien dans la famille, je vais sortir. Ah, ko en faamotirde, ɓay a anndi. Anndi ɗum ɓay. O ɗo. En fof no ɗe watti bila, mi anndaa no. Iten koro, acce bila on. Jokke ngaji, ɗum ɓay. Ko teesi ɗi jooni, he gore, koye gooto e mum. Koye gooto e mum. Ma darta noon ɗum, so naa ɗum ñande goo ɓe ara ɓe yawo. Yawo ma ɗum tawata goɗɗo alaa ɗo ko defanda ma, goɗɗo alaa ɗo ko walla ma, goɗɗo alaa ɗo ko dartano ma, ma ko hay fus e mum tawa ko an tun. Ko wolɗa kon fof mi faami. Hella miñan am ba. Mi wondir ka, mi accani ma so ko. Voilà, Samba. Ari ɗo. Min ya ar ɗo, ar ɗo. Ah. On ngari. Samba. Na alaa ton. Samba. Mi tawi on ko salon ɗa, hiɗon jooɗi on tato, kono min woto mi dérange on. Ko salon ɗa? Ko salon ɗa. Anndi sa tawi mo ko baaɓe no yewta, haray tigi tigi on wota ammerduɓe ka. Ah, onon. Ko fii ma tigi mi wonno wolde. Fenaande ma nde, vous avez menti, on mélange men ga. Gauche à droite, ɗa ukkindira ɗo yimɓe ɓe fof. Paakele ma nde ɗuuɗi nder ga. Hakkunde ngal an. Fii am min. Doro, oui. Fii am min. Way, c'est toi. Fii am min. Voilà, ko fii ma. Fenaande men a sukkude waawi men mélange de kane galle ɗo. Tu ne peux pas le faire. Donc, min ko mi escroc. Voilà, t'es le menteur, tout le monde connaît ça. Voilà. Ko an Samba wallan bonnude donc innde nden. Mo, min ko mi wowlu fii ma. Ko an wallan bonde donc innde nden. Min ni ko mi wowlu fii ma. Ko mo non tustinen ɗon. E konne Sonko won ɗo. Aha, voilà. Eno ɓe ɗo. Eno. Eno ɓe. Ko ɓe ɗo, ko ɓe. Ko ɓe waɗi honɗum? Ko onon wonno woni. Ko hombo tusti, baɗen patron, ko hombo tusti nde innde an ko tan? Tusti honɗum? Ko hombo tusti nde innde an nde? Tusti honɗum? Tusti honɗum? Ko hombo tusti nde innde an? Voilà, heyno, heyno.